wattuga beltinde kala ɓi pullo kala to mbaɗa wode nder leydi ate caggal leydi Chérif Aidara. assalamu aleykum. Waleykum salam Mohamed Lamine Haydara mi salmini dendagal hettiyankoɓe haalirde convergence FM temde toɓɓere jeenayyi taw sawtol ɗuggito ko e immeuble Lambert Bourguiba Dakar lamorgo leydi Sénégal en belama golle jomiraɗo nde sellinen o sembinen ha mbawɗen artude kikiɗo hannde o gam waɗande ɓe yewtere mabɓe kawral e jamanu. tigi no mbiruɗa ni ɓeyde en leeli fuɗɗare seeɗa tan hol wonɓe hannde hoɓɓe men. koɗo meɗen hannde ko Kalidou Dia mo ganduɗa kañum woni hoorede feddam ko fedde e dande maayo taw ko commune mo Nabadji jeeya ɗum noon en kalade hannde caɗele commune aji ɗi ha tengti noon e commune mo Nabadji ɗon ɗo poɗi ndure woodi hakkude e jeerinkoɓe e walankoɓe walla mbiyen e dande mayonkoɓe. Kalidou Dia bisimilla ma. assalamu aleykum. maaleykum salam sérigne mi salminima caggal yettude Allah e julde Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam en jetti jinnaɓe men ɗiɗo ɓe kadi vraiment hannde avant que ɗen puɗɗo hunde en nduno jinnaɗo men mo ñaaroɗen o par ce que ko neɗɗo moƴƴo aussi ne wayno minen fof ko ɗon e galle he min piiji ko jinnaɗa men kadi ko neɗɗo moƴƴo kadi ko koddiɗo moƴƴo ko giƴam hannde yummum ene sankori en en ɗiɓino wasde arde émission he sah sibu ɗum noon mais nde wonno ko no kaldirɗen nane e téléphone ni forcément il fallait ko mamin gara min mbaɗa assisté quoi donc vraiment min ñagonomo Allah moƴƴere min mbiya kadi yo Allah yurmomo yaafom yo Allah harnumo aljanna yo Allah suddum yurmede hande mo yurmede kadi ko jinnaɗo moƴƴo kadi ko koddiɗo moƴƴo hono nene men Dicko Oumar. ɗum noon kono mbiruɗa ni saabu so jeyɗo noddi mo nela sali duña jattini ɗo so noddi ɗo fonduno pele e pofali timmi feere ma damal gongal godata sikki ala ko kanko tigui noddi neni meɗen oɗon o noto e jeyɗo bindi yo Allah harnumo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala. Mohamed mataw en puɗɗoto tan e ko gandanɗa hoorema woni événement information woni kabaru Kalidou eyi ko gaddirto kotinde tan omo ganduɗa kañum woni Kalidou Dia ko e wudduru lewe jayɓe wuddu guesen mbadde dankel tambaroje kadi o wayni ɗum noon en puɗɗoto e commune mo Nabadji mbaɗen natal keerigal commune mo Nabadji hannde so tawi en wiyeya sifano yimɓe commune mo Nabadji hol guure gonɗe hen e holno lelgo commune o hannde so tawi en mbiyama en kaal vraiment e commune o Nabadji eɗen cofta hen nde wonno ko ɗum woni darde men ɗiɗo tawji fof ko hen gonɗen kadi so tawi eɗen mbiya eɗen cifo par exemple commune Nabadji eɗen mbawi commune Nabadji waɗi comme genre deux parties ni ene woodi partie goto ko côté jeeri o woni e partie goɗɗo o woni ko côté Dande Maayo mbawi wiide kamɓe mbiyata heɗɓe gonte jeeri ɓe e côté Dande Maayo donc minen par exemple fedde Dande Maayo waɗi regroupé ko des villages ganduɗa hoorema 16 villages de Dande Maayo jaaɓe commune Nabadji voilà guure sappo e jeegom e guure sappo e jeegom ɗe noon guure ɓurɗe mawnude ɗe hen ko Wudduru Koundel Nima Tiggere e Cubalel ɗeɗo guure goni guure ɓurɗe mawnude e Dande Maayo ko heddi ko ko guure saraji takkiɗe ɗe woni enen mbiyata guure fulɓe woni takkiɗe ɗon ɗe donc voilà en quelque sorte ɗum woni feddam kadi ko ɗum woni wonɓe Dande Maayo ɓe hannde o so tawi wiyama commune aji ene heewi e wiyede wonde ko compétence transféré woni hen woni communalisation intégrale woni mbawkaji ɗi tellinama commune aji ɗi e koye mumen joktoto koye mumen hannde jogogal lelgo mbiyen juɓɓudi golle commune mo Nabadji holno sifori hannde so tawi en ka commune Nabadji hannde ko hunde ganduɗa hoorema so tawi en mbiyen cifoɗo vraiment ko hunde mettude par ce que gueɗe mettude holi on par rapport e no gonka ka no wonira ni ko foti waɗede toon waɗaka toon ko foti addede toon addaka toon e holno Dande Maayo e jeeri ndi waɗi voilà so andi joni a haali par exemple affaire communalisation woni commune aji ɗi mbawa joktade koye men eɗen gandi hannde par exemple commune Nabadji en mbawa waɗi ɗum comparé par exemple e Dakar walla commune aji ɓuuri ɗo e ville ɗi par ce que toon eɗen gandi vraiment ala doole kadi so tawi waɗama des compétences transférées kadi wonko yaadi hen dans les normes o maire hani ko wadde ko devoir mum so tawi diwan mo gonɗa o ala des moyens ko mbawɗa hoorema ittude aɗa wawa liggade kanɗa ko yaade extérieur walla ƴewade partenaire gadda ɗum mbawa fewnude ɗum commune ma mbawa liggade commune ma zone uji mbawa liggade hen kadi rewɓe mbawa liggade hen sukaɓeɓe mbawa liggade hen mais tel n'est pas le cas avec au niveau de la commune de Nabadji donc ɗum tagui guila nden ha joni commune o dal koko wiyata ko wurani mayani nanɗon wurani mayani nanɗon ko toɓɓe jeeɗiɗi woni compétence transféré ɓe mbi ko toɓɓe jeenayyi kono en mbaɗa ɗum toɓɓere ha toɓɓere hannde so tawi ƴewama commune mo Nabadji to banggue jangde eɗen gandi tigui
ɓiɓɓe fuutankoɓe hannde ene nanna e nder jangde woni rewɓe heen e worɓe heen hannde o commune o to baŋnge compétence transféré e baŋnge éducation woni jangde nde hol lelngo muɗum e fannu résultat ji e fannu jogogal école aji ɗi no ndenira tawa ko commune o e hoore mum waɗi aɗa anndi école aji par ce que a haali haala école aji par exemple so tawi a ƴeewi commune Nabaji minen tomin jeyato par ce que aɗa anndi ko wawi ɓe wiyato dene so mbaɗama jeeng goto fof wiyata ko hoore mum quoi donc so tawi ƴetti côté Dande Maayo tan jangde nde ene waɗi probléme holto waɗi probléme par ce que so tawi a ƴetti guure ɗe limtanmami ɗo joni ɗe fof hay tour ala hen fof waɗi lycée donc cela veut dire que so tawi neɗɗo dañi toon BFM il faut que gummoɗa ɗon jaaha Guijuɗon walla gummoɗa ɗon paya Ndulmaji walla gummoɗa ɗon paya Matam mais so tawi no joni hannde e ɗeɗon guure ɗe limtanmami ɗo ɗe ene wonno lycée mo ganduɗa hoorema taw sukaɓeɓe so neɗɗo ummima galle a ummima tan jahata ko école garta dawa galle moon ɗi jiɗɗa wiide ɗon ko to baŋnge infrastructure woni mahanteje ko abbiti hen to baŋnge duɗɗe jangguiɗe ene ngakki no fewi ene ngakkiro te ko waɗa toon ko so tawi sen jolama mbiyen wona laamu waɗi sen jolama mbiyen kadi wona commune waɗi ko ɗanniyankoɓe ummiɓe oɗon diwan mbaɗata ɗeɗon gueɗe ha mbawa vraiment sukaɓe men mbawa janggude mais so tawi kadi ɗanniyankoɓe ne mbaɗa ɗeɗon gueɗe vraiment cikkumi tan laamu foti ko jagguide wallide jomumen ha hunde rewa lawol mais tel n'est pas le cas hunde rewa lawol tel n'est pas le cas o wi wadde jangde to commune mo Nabaji ne ɗefi hawnade no fewi kono en jokkat hande o ko ɓuuri tampinde dowri ndi woni neɗɗo rapete ronka dañde ɗo safri ko ɗum woni caɗele meɗen tentude hande Nabaji e darde tan configuration commune o e wiide muɗum tan ko commune mawɗo beele ɗeɗon caɗele keptiɗe yoga e guure meɗen so tawi debbo garwi haade mum yaade to structure sanitaire ko caɗele hunde kala ene heeƴa hen beele ɗum ne heɓtaki on e commune de Nabaji ene hefto men surtout minen wonɓe Dande Maayo ɓe par ce que andi des fois no Dande Maayo wona wiyanoma wonde koko joktete ko ene waɗi projet ɓe ganduɗa hoorema ma laabi guddite tawa accès o mbiyane yettoyade Dande Maayo ene nemo min gari hen mais kalen taw d' abord côté santé to kalla ɗo par ce que andi ko a haali ɗo joni haala caɗele par exemple rewɓe so yiɓe ni tout ça ko minen ɓuuri jogade oɗon probléme par ce que hande ko guure limtanmami ɗo ɗe waɗi ɗon poste de santé tan ko Woudduru te so tawi a ƴeewi ɗeɗon guure des fois so neɗɗo sellani walla debbo reedu neɗɗo woni debbo soyima quoi sene waɗe évacué heewi waɗede koye charrette ambulance hoore mum ala ɗon oɗon zone to ko hunde ganduɗa hoorema hunde hulɓiniɓe en des fois wonto min gewinnoɗo e radio privé de la place mbiɗa haalde inde nde guila wadde waji ɓe mbiɗi mi yaa service commercial waji o posimi on question mbimi des fois minen somin kala haala Dande Maayo yimɓeɓe cikkata mataw min mbaɗa critiqué pour wadde critiqué mais ko hunde nde ganduɗa hoorema ko ɗum woni komin guuri ko ɗum woni komin kalata ko somi hokkima yeru joni par exemple wuuro wango no Koundel ala poste de santé ala haydara nima ko noon Woudduru min garto hen joni poste nanɗon mais ko hunde ganduɗa hoorema fonde fewnitede mais so tawi a ƴeewi oɗo population gonɗon foof ɗeɗon gueɗe ngala ɗon suudu safride ala ɗon so tawi rewɓe neɗɗo soyima ene waɗi évacué ko ma waɗe évacué charrette ene wawi wonde charrette puccino wawi wonde charrette mbab kadi ko hunde nde ganduɗa hoorema ko hunde mettude saaha foof amin goyto ɗeɗon caɗele e taw noon ɗo ɓenni min nanino ɗo de wiya des ambulances médicalisées ɗiɗon ambulance uji nawete ko Dande Maayo te minen ha joni min jeyani taw ɓenni min jeyani haydara donc cela veut dire ko promesse ngaji ganduɗa hoorema ko ɓe mbaɗata yimɓe Dande Maayankoɓe walla koɓe mbiyata côté oɗon hayen fof min jeyani sen garti côté goɗɗo côté Woudduru o hande eɗen mbawi wiide ko cas critique woni toon holon cas critique par exemple ko so tawi ƴeewi amin jogui sage femme nanɗon wonno ɗon Woudduru naaɓe mahi ɗon maternité woni fedde Woudduru naaɓe wonɓe France ɓe rewɓe Woudduru naaɓe wonɓe France ɓe e dow ballodiral PSD mahi ɗon maternité mbaɗi feere ha sage femme addama ɗon te hande oɗo saaha ɗo to kaltenen ɗo wajo ko jahote ala baɗɗo mo remplacé donc cela veut dire ɗum yiiɗi wiide ko e nder o yahata nde so woodi debbo ngaruɗo ɗon ko probléme waɗata so tawi debbo ngari ɗon joni ɗon jammago so tawi on ngaruɗo ɗon en foti jibinde ko probléme waɗa soit ma waɗi évacué Wourossogui walla Matam walla nayi ɓohi jaaɓe te so tawi ma mbaɗa 35 walla 25 kilométres lawol moƴƴani ambulance ala probléme fof gueɗe fof ne keƴa ɗon ɗum aussi nawani commune yeeso hol jokkodire gonɗe hakkude moɗon e mairie o beela gueɗe ɗe à chaque fois oɗon jooɗodo e makko humpiddemo tolno goƴaji moɗon e holi jabtowol kewɗon heɓde hen aɗa andi a haali haala maire saque mi cikkumi tan woni so tawi neɗɗo wiya maire tan ko jahowo ganduɗa hoorema ko
diwan mum sohli walla goƴaji diwan mum mais so tawi wiyama neɗɗo an ka maire jeerɗa ko temps politique ɓenni hay goto yiyatama donc min pour min ko wona maire quoi aɗa wawi wiide sah ko maire maire mo ganduɗa hoorema hay goto yiyata ɗum sen belama mbiyen wona maire so tawi noon neɗɗo ɓayyatama hay goto tan mais mataw ko won golle ɗe fuɗɗi won golle ɗe gandanɗa kadi aɗa andi so tawi woni ko kalmami joni o min so tawi amin kaltan neɗɗo o so tawi a wurani komin guuri ko walla yiyani komin jii ko walla meeɗa fode koyngal ma to komin kalata ko mbiyata ɓeɗo ɓe mbaɗi contre kari mais ko komin guuri ko ɗum woni komin kalata ko par ce que maire 2014 jusqu'à présent ala fof ko waɗa toon ummi e mairie wiye ɗum ɗo ko vraiment ko mairie commune Nabadji waɗi toon e Dande Maayo hamin jiguita men à part centre secondaire te centre secondaire ko hunde nde avant keɗe garta oɗon côté taw kalen côté santé o d'abord ha para hen garten oto côté ko min cikkumi tan hande ko hunde nde ganduɗa hoorema par ce que santé woni foof par ce que neɗɗo o so tawi a sellani ala ko mbawɗa wadde il faut que minen min balle min tine par ce que ala fof ko ɓe mbaɗani Dande Maayankoɓe walla mbiyen Fuutankoɓe d'une manière générale fof mbaɗi mais hay dara min jiyani ɗo to kalten ɗo so mokkimo yeru par exemple so tawi neɗɗo joni kundel najo a sellani mbaɗa heeɗa payata ko kundel rewo aɗa yiya kundel rewo par ce que toon waɗi to suudu safride kundel rewo koye jeeri he jeeya walla koye kundel rewo ko côté Mauritanie woni mais so tawi a ari ha e Dande Maayo he ari aɗa addi ñawɗo ma sellani aɗa yiɗi taccude a tawi laana kani heedi oto côté ma daroɗa mbaɗa ha laana ara Allah andini alana arata aɗa andi on ñawɗo kam dañata des premiers soins te fof no heeƴa ɗon est ce que aɗa faami ɗum ko gueɗel gotel tan ɗe kalmami ganduɗa ɗo caɗele ɗemin guuri minen so tawi kadi e nder jammago woni neɗɗo o sellani omo foti waɗede évacué ambulance ala ko saret yahata probléme nan ɗon donc so tawi a ƴeewi oɗon localité fof woni ko kalmami ɗo ala hen fof ko ɗeɗon gueɗe goni ko hunde ganduɗa hoore ma hulɓini te ko hunde ganduɗa hoore ma wona population tan foti wadde ɗum won ganduɗa hoore ma wonɓe ɗon pour fotɓe wadde ɗum mais jomumen mbaɗani ɗum e jomum en mbaɗani so tawi commune waɗani mataw kadi balle ne foti ummade to banggue laamu wasata oɗon jogui des leaders politique taw ko dariɓe kañumen gam wawde addude hunde e commune o wawde addude hunde e guure moɗon to banggue autorité ji taw mawɓe yaltuɓe commune o e hoore mum to banggue laamu ɗonne ala fof kadi ko commune Nabadji wawi gagnade autorité aɗa andi haali wonanta jiɗɗa nandude yimɓe seeɗa e politique quoi aɗa so yimɓen kala haala joni sen naati domaine politique o si eɗen kala haala politique o joni batten ko analyse mo ganduɗa hoorema taw ko analyse objectif hanki wonno ɗon ko PDS hande APR ari nan ɗon donc so tawi ƴeewi ko wa PDS wonno ɗon ko a faami e hande APR ari cikkumi tan ene waɗi différence no feewi e temps PDS wonko ganduɗa hoorema Dande Maayo wawi hebde ɗum faami e temps PDS woni guure ko nden keeɓi courant e temps PDS woni guure ko nden keeɓi forage uji e temps PDS woni guure Dande Maayo ko nden heeɓi rang a faami mais 2012 to haa to gonɗen ɗo so tawi won leader politique bawɗo darade wiyami hunde waɗama ɗo hende hunde ganduɗa hoorema ɗum ɗo ko laamu ngu ɗo waɗi ɗum ɗo e ɗeɗo guure amin mbaɗa ɗum défi yo ar haalana min wiyamin waɗama ɗum ɗo waɗama ɗum ɗo matona wiyano Fouta ko kartal gotal Fouta ko kartal gotal aɗa andi ko ɗum woni ko jimmi wiide ko aɗa andi so tawi a ƴeewi ken jinggoɓe eɗen mbawi jinggude eɗen mbawi haɓede mais à un moment donné il faut que yimɓe mbaɗa ko wiyata ko une prise de conscience ganda ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo ko enen fof ndendi ko yimɓe fof ndendi eko jeyɗa wona gotum diwan ma ko diwan ma te ala fof bawɗo darnade diwan mum sowona jeeyaɓe diwan ɓe kadi yidde oto haɗa yiide aɗa so yidde tew adanimo wiide aɗa ɓila ñiiwa ko probléme tan wontantuma est ce que aɗa faami donc cela veut dire hande yonti jeeyaɓe toon ɗiɗon nokkuji ɗi ɓe mbaɗa prise de conscience par ce que hirande ha darto mo wuuri ala fof mo politicien jogani hirande bottari mum kassari hirande ha darto mo wuuri donc ɗoɓe jogori oɗon fulla e fayida mabɓe ni ko noon ɓe kandi jogarade fulla e fayida mabɓe mbiya hankkadi minen yonti oɗon joguino jaggue to banggue laamu oɗon joguino jaggue oɗon joguino jaggue des ministres jaggue to banggue laamu oɗon wonu kalamam ɗo oɗon temps sen mbaɗi analyse mo ganduɗa e gummin PDS ha en gaari APR temps PDS min mo gandunomi toon momin ganduno toon e jeyaɗo ɗo e diwan he waɗi hunde ko sénateur Samba Ndiaye amin mbaɗa mo saliya de passage kala to min mbawi yaade ko soit radio walla télé min kalan haala makko par ce que o waɗi toon gueɗe min jii a faami hande so tawi won leader goɗɗo gonɗo ɗon mbaɗi hunde min jii min kalat à part ça
ko neɗɗo goto ganduɗa hoorema un leader politique so fottema lawol andama sah lawol gotol meeɗi yidir woni directeur AGR ne wiye Baba Diallo nde min jeehir makko min mbimo dande maayo amin jogui probléme mi wimi holle woni probléme hol ko woni probléme mo min mbaɗimi expliqué woni guure ngala courant nima ala courant Koundel ala courant amin jiiɗi vraiment en tant que an koye diwan he jeeɗa an jogui oɗon direction ballamin vraiment ɗeɗo guure mbaɗe électrifié o wi min inchallah so allahu lamɗo jaaɓi dans un bref délai mi wat feere inchallah ɗeɗo guure mbaɗe ko on goto waɗi tenir promesse ko heddi ko ala fof komin jii e nder 1500 village poɗɗi waɗede électrifié ɗi onon ko wuuro woto tan keɓɗon hen min jiiɗon ko Koundel min jiiɗon ko Nima ko heddi ko min jiyani cubalel nan ɗon ala courant tiggere bon cubalel nan ɗon ala courant a faami guure keddiɗe saraji e duuruji ɗe fof ala courant te bizarrement sa ƴeewi wone saaha ɗe ɗon guure eɗe mbanno ko wiyete ganduɗa hoorema en mbaɗi hay école aji hay sinno école ganduɗa hoorema ko suudu maaha waɗa leɗɗe e tout ça jomumen jooɗo hen quoi mais so tawi hande abri provisoire mais tawi hande laamu kesu ari vraiment ene hani wadde vraiment gueɗe ɗe ha donc jiɗɗa wiide e nder duuɓi jeeɗiɗi laamu leydi Sénégal nde wayli on keɓani on jiitaki hen koyama min jiitaki hen koyamen te guilni laamu ngu wayli ha hande ko kamɓe gañoto no ton gona wotoɓe komin wotoɓe kay ɗum noon commune wotoɓe eyyi Mouhamed Lamine Aidara namdalam e sowona ko heeɓi commune aji kewɗi sowona ko heeɓi commune aji kewɗi nani ɗo e nder leydi he ene nande ko taw wona ɗum heeɓi on jinmi wiide ko par ce que des fois aɗa ay leader uji gandanɗa jeeyaka e localité he kono élection ara soit élection locale walla élection législative walla élection ngaji dal so ngari ɓe gara ɓe pour funtude population mbaɗa imposer base mabɓe ɗon taw ko pourtant juste heɓde mairie o so paari ɓe jaaha ɓe gonta yeeyde taw ɓe jeeyaka ɗon onon maire moon ko ɗon jeeya koye diwan o ɗon jeeya walla jeeyaka ɗon maire o koye diwan he o jeeya koye diwan commune Nabadji hen o jeeya mais aɗa neɗɗo ne jeeyde nokku e wadde nokku he wona gotum neɗɗo no wasa jeeyde nokku ara wona e nokku he fewno nokku o andi kamɓe ɗiɗo donc cela veut dire mo jeeha e nokku o ari fewni nokku o ɓuuri nafoore e jeeyaɗo e nokku o fewnani nokku o yi fewni e bangol maire o ko ɗon jeeya mais ala fof ko waɗi ɗon e diwan he e commune kalata ko wona min mbaɗa dénigré qui que ce soit walla min mbaɗa querelle de positionnement ko mais ko hunde ganduɗa hoore ma ko ɗum woni komin guuri ko ɗum woni komin jii ko ɗum woni komin kalata ko quoi donc voilà wonko yiɗi ɓe windinoma lettre demande pour yidinde makko pour andindemo ko heewi ɗon ko walla on ƴewani wadde ɗum min so tawi mbimi est ce que on ƴeewi yindirde makko le temps que oɗon jaaha oɗon mbiya maire o waɗani ɗum walla ko ni oɗon kaala doléance uji moon est ce que on ƴeewi yindirde makko kanko neɗɗo maire o hormo jooɗo onon population jooɗɗon kalanmo doléance uji mo eko jiɗɗon est ce que on meeɗi wadde ɗum aɗa andi woni waji o haalino question nane so tawi min jii maire o walla so tawi min meeɗi haalde makko mi hokkuma yori rek aɗa andi won année goto wudduru amin mbaɗanno ce qu'on appelle caravane médicale de consultation gratuite pendant 3 jours gure takkiɗe saraji ɗi fof garat kala garɗo waɗi consulté hokke des médicaments gratuitement e on saaha min dañino matériel goto saaha fof mboɗo heewi wadde ɗum rappelé e min dañino matériel goto matériel mo ganduɗa hoorema ko matériel matériel échographie quoi voilà donc nak tottude min ɗum ɗo ɗum tottude min matériel o wi min ala ko sohli hen ala ko sohli hen o namda min mbuuɗo o namda min fessine mais o yiɗi tan ganduɗa hoorema matériel o waɗi assumé dans des bonnes conditions est ce que fami yo matériel o waɗi assumé dans des bonnes conditions maintenant en ce moment là min mbaɗi contacté maire to min mbaɗimo contacté ɗo min mbi minen min jiiɗi vraiment ko dañde on pick up bawɗo nawande min matériel o wudduru dans des bonnes conditions yaha arte e dow dans des bonnes conditions mais ko ganduɗa hoorema ko kanko fonno wadde par ce que ko so tawi localité umima wi par exemple min amin mbaɗa campagne de consultation gratuite are maire min mbiyanima min cohli 1 million min mbiyanima min cohli 500 000 min mbiyanima min cohli 1 milliard min cohli tan ko on véhicule ganduɗa hoorema bawɗo nawande min matériel o artira min ɗum dans de bonnes conditions ko hande janggo o waɗani te en cas urgent jomum waɗani là c'est un mais ko neɗɗo goɗɗo mo gandanɗa hoorema wona un politicien ƴetti oto waɗi matériel o nawa artira donc de ce fait ko à un moment donné mbiyata ko soit o yiiɗa localité o walla o yiiɗa wadde toon woni gueɗe
est ce que fami min mbaɗin ɗo comment dirais point de presse ɗo e Dakar woni yimɓe waɗɓe min interpellé sur la même question min mbaɗi bindi mémorandum amen hamin ɗumini min ƴeewi wadde makko entré en contact a yiyata jomum donc cela veut dire min mbaɗi komin poti wadde ko so tawi population ni waɗa ko foti wadde ko so tawi aɗa woni mais kadi ene jeeya population daranade hoore mum kadi wasa sabbade tan e laamu wasa sabbade kadi tan e commune woni compétence uji biyeteɗi mbaɗaɗi transféré ɗi puisque hannde so tawi en ƴeewi nane en kaali ɗi min gardindi émission wonde commune aji ɗi e koye mumen ngala sembe poɗɗo mo poti jogade o hannde onon e koye moɗon organisation mo jogui ɗon ngam wawde wallidde diwan o a wi diwanuji ɗin poti wallude koye mumen par ce que diwan amen minen so tawi école mo hamaroun ko émigré ji maahi so tawi poste de santé mo hamaroun ko émigré ji maahi so tawi école waɗi clôture ko émigré ji maahi so tawi juma mo hamaroun ko émigré ji maahi est ce que fami donc cela veut dire que diwan o jomumen nan mbaɗa ko poti wadde ko a faami so tawi diwan o ene waɗa ko foti wadde ko donc nak himɓe ɓe gandanɗa hoorema joɗni ɗo oɗo population a faami kamɓe ɗe poti wadde ko poti wadde ko no ceerno abou en poti wadde kañumen no wirmani hannga sérif presque joni haɓen hen sah on zone joni par ce que hankkadi ni ko koyma tan guila duuɓi jiiɗiɗi oto ha hannde ala koɓe jii ɗum tagui noon commune ɓe gumi ɓe daari quoi ɓe daari après ɓe mbaɗi groupe goto feddame tout cela hannde on diwan hannde kala ko waɗa toon foof hannde ko immigré may par ce que kadi ni ɓe cawi hankkadi haɓe tampi ɓe jiyana haydara après jomum en gummima après ne kala fof ko jomum wawi après waɗa hen ha au moins kam wiye wuuroma kam vraiment no ɗum ɗo kono kam wona kam hay minen ɓe ganduɗa hoorema ce sont des groupe ganduɗa hoorema ce sont des étudiants mbaɗi hunde mayri o laamu waɗani par ce que minen min ƴeewi wadde gueɗe ɗe ganduɗa hoorema par exemple au niveau des étudiants aɗa andi yiyeede yimɓe par exemple neɗɗo ne jogoo niveau mais taw ala des moyens pour wadde continuer ses études hikkine min jeehi hamin jooɗi min mbaɗi oɗon analyse mi vraiment il faut que ƴeewen vraiment enen ƴeewen une solution holko mbawɗen wadde en gona des opérateurs économiques en gona des chefs d' entreprise mais kam eɗen jogui idée ji ganduɗa hoorema walla eɗen jogui des connaissances ganduɗa hoorema so tawi jeehi jomumen ma joomum wawa ko ballen min jeehi min ƴeewi vraiment dañde ce qu'on appelle des bourses d' études bourse d' études ganduɗa hoorema min dokka ɗumen yimɓe ɓe ganduɗa hoorema en cohli ɗumen pour mbawa wadde continuer des études minen min mbaɗi oɗon pan donc cela veut dire minen amin jiiɗi wadde kadi amin gone lawol peewal kadi amin mbaɗa conscientisé yimɓe minen komin cohli ko ganduɗa hoorema ko laamu ngu yo yeccito diwan o laamu ngu yo tin diwan o wona tan e commune wona tan maire de la commune de Nabadji mais ko d'une manière générale que ce soit le président de la république walla que ce soit les députés min cikkumi par exemple mi yeeɓi hanki assemblée nationale quoi eyi min des fois cikkanmi mataw ko département Matam ala député ma en garo hen e jofnude e émission ko hannde o ko pour ƴeewde wadde analyse mbiyen yunitade miccade e gueɗe caɗele keɓotoɗe hannde e nder diwanuji taw ko ɗi gona e dow teeruɗi hono mo commune mo Nabadji eko abbiti hen e wiide commune mo Nabadji kono kadi ko e Fouta kala e taarinde muɗum e won hen commune aji ɗi gandanɗa hoorema nanato Fatick en eko abbiti hen ɗi jiitaki koye mumen e darde e laamu e wiide tan eɗo joni o téléphone o udditama 88 628 13 13 88 628 13 13 caɗele Dande Maayo ene jeeya hen laabi hande wonko fuɗɗino waɗede hen holi tolno ɗiɗon laabi aɗa andi a haali ɗo ganduɗa hoorema point mo ganduɗa hoorema ko yimɓe fof ko ɗum goyto par exemple ne fuɗɗonoma aɗa andi a wi fuɗɗonoma min kam nde mbayrannomi toon à vrai dire taliiji boɗeji ɗi pawanoma lappi boɗeji ɗi kam lattorité aji mi haalnima nane mi wima so tawi yimɓe ne mbaɗa analyse tan ƴeewen waddini analyse objectif temps PDS ko nder rang o wonno sa ƴeewi guila 1960 ha joni won hemnoɓe tali o enen mbiyata lawol ɓalwol ngol andi meɗɗo hebde emo heɓani wona gotum sa yini tan ɓe mbima min puɗɗima holto fuɗɗa oto côté nana ara yetto on ala hade min so tawi wiyama ko fuɗɗima kay ko meeɗa heɓede ɓe ko ɗon kay fuɗɗotoɓe faye ɓe ganduɗa hoorema ɓen meeɗi hebde mais ɓeega meeɗa hebde min meeɗa hebde min goyto to min goytima wiye lawol fuɗɗima holtongol fuɗɗigol mennoɓe hebde ɓen pewnite kadi are men ɓe ko funti woni ɗon so yiya élection fandima 2 mois walla quelques semaines ɓe gadda des tracteurs min jii ɗum ko ɓenni ɗo ho élection ngaji ɓenni ɗo ɗi les élections présidentielles ɓenni ɗo ɗi min jii addade tracteur ala fof ko ɓe gaddani juste rek ko ganduɗa hoorema ko funtude population wiide amina 88 628 13 13 convergence FM assalamu aleykum allo
awoy allo on mbaɗon oɗon celli o celli jam woni mbaɗon tampere inde yettode alhamdulillah machallah mi mbiya ko yerim yettere ko sar seydi sar wallahi jeyama ko ɓokki sarankoɓe eyyi ɓokki sarankoɓe wallahi wadde min juurima Ibrahima Sarr eyi wallahi Allah ko mbaɗo juursiwama moɗon koye seydi Sarr a hettima yewtere nde eyi mbimi mbeɗa heeɗi kay yewtere moon nde mi hewani noddude ni pratiquement mi kam hewani noddude kono yeeso moon nde ne waɗi fayidi jarama kadine semori no fewi par ce que vraiment kam diwan hakkude maji kam no mbiruɗon ni ene mi wayno ko ɓe jihaaɓe wayno jihaaɓe sona tan diwan hakkude maji fof surtout minen oɗa ko mbiɗon joni projet landana amen wuuro amen mokki sara mais huɓɓata haydara nafani haydara courant yahani yahani kono lawol ngol kam fawano mon keeɓi laabi hay lawol ngol ne heddi taw hay lawol ngol ne heddi mais affaire no waɗi traité no fewi ne leeɗi ɗum ɗo nena kadi oto dumon mawlude he min jaha ha min telli min gari ha min faade min faadi faadi ɗo min goni mawɗo 8 heures de temps min goni ɗon 8 heures de temps gaynaɗo 8 heures de temps min goni ɗon ila fali mi anda aɗa soyno wuuro maɗo ɗon ko yettade min faani ɗon min ɓooyi ɗon no feewi Allah e mankude laaɓi Allah e moyen mankude laaɓi oto jawa e ɓoppi lawol mum tan naatede ɗo ganduɗa ɗum mi rolli ɗon no feewi no feewi andi ɗum noon kam andi kam so tawi ummoɗa Dakar ga hen gara ha paanɗa wuuro mo donc ɗum ɗo kadi yimɓe kadi wonɓe toon ɗo mais kadi pour mballa min ha min ɓenna tan mbaɗi wadde min santage mais yomin job bagage min min job transport 200 000 francs kadi min jaɓa ɗum ɗo ndefa kadi min jaɓa bagage suji amen ɓayde laamu darde nde foti darade ene ngakki onon hannde o hokko ganni ɗon so tawi waɗama ene wawa dara laamu ngu puuson ɗum e darde nde wawata artirde e gueɗe ɗe poɗɗon hebde nde tawno ɓe mbi ko ngaalu leydi ko jeeyan ɓiɓɓe leydi kala ala ko Samba jeeyi ala ko Demba jeeyi komo kala wonko jeeyi hen mo kala kadi ko fodde muɗum heɓa ɗum e tawi laaɓi so darima ma semor kadi safara kadi alay sago yimɓe mbawa wonde nokku taw safara ala men ɗon kam no kam ngal to mbaga kam ne semmori safara o men ɗo nokku amen ɗo safara o kam ne semmori kono probléme o kay ko wonande wimami ni laaɓi ɗi woni fof sa ummima ɗo e Dakar ha fanɗa wawa wadde 8 heures ta gara noon ha jetta wuuro moɗon ɗuminana ne oto waɗa ɗon mbiron noon ka ɓennude a yahata caggal a yahata yeeso ɗum tampere waɗi tampere noon andi kam so tawi remba kam no nijol ko fuɗɗi laaɓi ɗi ɗo ɓe mbaɗa kam hay senno ko ma kaaƴe tan taw kam orka wawi continuer laaɓi ɗi ha yetto ɗo ini yaadu ko so tawi wonɗo haada tan après continuani wonno wayata so tawi jomum comme no wini a jogui malade walla jogui neɗɗo mo sellani so tawi oto o ronki ɓennude ɗum taw ene moni hen Allah ma Allah waɗa sutu Allah waɗnoon waktu wayno ndungu ni so ari surtout won hakkude ma so tawi ndungu ari ay ummima ɗo aɗa yaha sa ari ha faani tan alay sago jaha ko cuuɗi moɗon toon jeeɗa to ganduɗa mais sa ari ha faani tan aɗa wonde gardnuma kono pour ko ɓendintuma ha jettoɗa ko min gandumde so ndungu waɗi kam yaade sadel en wuddure ne defa sattude seeɗa eyyi an toon kam min kam ene ɗuminimi seeɗa ne umrimi seeɗa mais ɗo diwana minen ɗo joni somin gummima wuuro joni hen sade ko hayre min kewi faade min jollira ɗo kewi min jollirde joni ene waɗa tampere mawde jofre mawde so tawi a ummima ɗo joni ha yettima hayre ha ɓerde ma daro gonga haɗema ɓennude ha yettima hayre ha ɓerde ma daro haɗema ɓennude andi ɗum kam ene waɗi tampere gonga tigui alay sago hay hasde nokku kam ɗo jeeɗa o wawi wotomaki ga koɗɗa walla ga gonirɗari binamani guuri walla binama heddi sago sa tawa jahato kam jiwɗade walla jaharo Allah so tawi awa tan jaha jeeɗa toon jarama no noon fewi ko ene hamni tan mi salminima juurima a jarama no fewi waɗaɗo yewtere moon ɗen o jarama Seydi Sarr hata ɓokki sarankoɓe wona heeɗima de aɗa andi mi yino mon nani so tawi emin kala tan ko homin guuri komin kalata ko ganduɗa hoore ma ko diwan o foof rendi ɗum koye haala lawol o gonnoɗen mbo wiyannuma tan ɓe meeɗa heɓde ɓe ko ɗon hani fuɗɗade par ce que ko numaji ɓe mbiyata ko yana mar par ce que oto élection fanda tan ɓe gaddan min otoji façon foye oto façon foye camion façon foye e teni adde toon tan darne laabi wiye vraiment ko hen min goni ay élection ɓinni dartima mois de décembre woni élection municipal te mayi ɗo e ɓoyde jaa kadi bisuji comment dirais ɗum ɗo jaa min jiiɗi wiide tan ko yimɓeɓe hankkandi yoɓe paam funti o yoni
funti o yoni ɗon tottirami ceerno Abou Ndiaye hannde o abbiti heen ko abbiti heen hay fata to hannde ko jawɗen ko enen awi ha caggal leydi fewnite waɗe biscuit ji e ko abbiti heen enen en kutoraki funti o ɗon eɗen duumi heen gila e mamiraɓe haa ɗo yareteɗo onon waɗɓe jangde naati université ji e fannuji kewɗi gande cariɗe hannde holi yiyande nde jiiɗa wodi nde dokkata yimɓe so tawi waɗama hannde ndema ka ɗon ene wawa artande wontande en gartam e ha tengti noon e dande mayankoɓe aɗa andi sen jolama eɗen mbawi wiide dande maayo en wawi wadde assurer l'autosuffisance alimentaire du Sénégal en riz comment parce que so tawi aɗa haala ndema il faut kala haala leydi dande maayo no jogui so tawi aɗa haala ndema il faut ko kala haala ndiyam dande maayo no jogui donc nak so tawi oɗo potentialité fof diwan no jogui ɗum so tawi ko foti waɗede ko waɗama c'est à dire que so tawi laamu ngu waɗi ko foti wadde ko holɗum remoɓe ɓe keble aɗa andi souvent il faut que yimɓe mbaɗa différence entre paysan et cultivateur paysan o ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko o fini tan o tawi bammo ko no jogui dialo kanko no jogui mo dialo o rewi mum il n'a pas subi une formation mais le cultivateur kanko il a subi une formation là c'est un donc so tawi wonɓe oɗon diwan ɓe mbaɗama formé haɓe gandama hoorema vraiment ɓe oɗo ko cultivateur oɗo ko paysan là c'est un deuxièmement ɓe pammine exactement la saison des pluies holde fuɗɗoto c'est à dire que holde woni saison des pluies fuɗɗi wona toɓi tan woni ndungu fuɗɗima quoi enen de ko gatama tan voilà wona gatama ari tan ɗum ɗo wona toɓi tan woni ndungu fuɗɗima donc so tawi aɗa jogui awdi ganduɗa hoorema mbiyeɗa ko lebbi ɗiɗi walla ko lebbi tati sohli ndiyam il faut ko ganda exactement holde saison des pluies o fuɗɗi nde mbawa fuɗɗade démarré campagne ma ɗum ɗo fof ko ganduɗa hoorema ko sensibilisation walla ko heɗɓe ɗeɗon gueɗe ɓe kani wadde yimɓe sensibilisation woni deuxième point troisième point o ko wonde wadde subventionné par ce que so tawi a ƴeewi diwan amen o dande maayo hirande fof aɗa rema te hirande fof aɗa reme aɗa rewe wonko laaɓani hen funtinan ɗon par ce que so tawi hirande fof aɗa rema te hirande fof aɗa rewe capantati ujunere te toon ene foti ustade frais puisque ndiyam kam sattani ko ɗum woni ko toon jimmi arde a faami hirande fof aɗa rema hirande fof aɗa reme capantati ujunere walla aɗa rewe capantati ujunere te so tawi a yoɓani guesa ma yeeye walla a rematan mais so tawi hande par exemple laamu ngu waɗi no subventionné remoɓe wonɓe toon ɓe so wiyama joni par exemple sac engrais ko yeru tan dokkanmi jarata ko ujunere laamu ngu waɗi 500 wiyama ndemowo 500 kiddiɗe an waɗanta hoorema so tawi a remi a dañi 200 sac par ce que ɗum ne heeɓe toon sa dañi a remi 88 628 13 13 convergence FM assalamu aleykum allo assalamu aleykum aleykum salam wa rahmatullah Aboubacry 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 Gaye mi salminima no waɗon tampere oɗon ceeli alhamdulillah mbattina wono seeɗi min kettima on e jarama no fewi beltanimama min kettima dewa wono seeɗi ceerno Aboubacry ko min keddora e hojomaji hewani no fewi e tongol holko ɓeydita e ko fuɗɗi yewtede ɗo henna ko yowiti ha joni caɗele gondade to diwan Fouta walla mbiyen e guure dowri e Sénégal kala wona Fouta tan ko guure dowri Sénégal fof effectivement mi heeɗima débat o fewi kadi no haaldini vraiment ko haali fof presque dande maayo kam so tawi commune no mbayma kalten eɗen mbawi wiide kam dande maayo laissé en rade donc avec potentiel mo dande maayo jogui o foof sa yi hannde yimɓe mbawa rimde ndungu e ceeɗu saison de pluie et saison saison hivernage donc y a problème donc il faut yimɓe ganda enen fuutankoɓe eɗen poti darade darde men tiiɗi yimɓe darro par ce que funti o heewi en mbino bon gouvernement Macky Sall mataw ɓi moro ma weere wono julde ɓinguel moro morta ko ñande julde voilà joni noon ɓinguel moro yiɗi morade joni kam déjà en cancima ken onon e ono wiiri joni en tant que agronome aussi onon holi dande moɗon e oɗon fannu ha tengti noon ɗo laamu waɗi décrété wonde koye fast track faya voilà fast track jaɓɓe jawɗi en tout cas dande maayo kam tawi sa wi dande maayo kala leydi ɓuuri hewde Sénégal ɓe mbawi wiide ko dande maayo komin jogui ɗum donc hande a wawa développé agriculture en tant que aménagement ala donc eɗen jogui 3 facteurs eɗen jogui ɗum aɗa jogui leydi aɗa jogui nangue aɗa jogui ndiyam ɗeɗo gueɗe tati mbaɗito groupé agriculture donc ɗeɗo tati fof aɗa jogui ɗum ƴetterɗa ko aménagement haalama haaltama min mbaɗi demande min mbaɗi foof ala ko min ndewani mais jusqu'à présent ha joni ala ko yiya
par ce que a wawa développé hunde en tant que agriculture hande agriculture woni facteur de développement il faut yimɓe nganndu hannde leydi wawa ɓamtade en tant que ala agriculture ma yahani yarani yeeso donc hamin ñaago min kam ko mbaɗa min lancé rek il faut qu'on aménage les terres du Dande Maayo il est temps yimɓe mbaɗa lutter contre immigration hannde sa yimɓe ne jaha ene maaye laddeeli walla jaha ene jooɗo ɗum ɗo ko liggeyaji ngala donc imagine sa hannde sa waɗi aménagé les terres yimɓe ne liggoo hen moon fof dañi hen ngel mum min récemment hannde ça fait une semaine ko ngummin Fouta mais basalle nan toon bona voilà ngala ɗon yimɓe jinno arde fatade no bona jomumen ndema ha paranda alani moyen de transport wadde so nawi ha waɗi waɗ acheminé dans les marchés locaux ɗum noon wadde ko caɗele ala moyen de transport ala unité de transformation c'est ça ala unité de transformation ala moyen de transport donc il faut ndema nden ka e joni ka il faut certes c'est parce que nden yimɓe ndemiran noon ko ka yimɓe ñaama yimɓe guura maintenant c'est révolu maintenant bon on cultive bon pour se développer quand même donc il faut yimɓe nganndu il faut ɓe mballa yimɓe ɓe ko woni dans les autres zones les machines agricoles mi weltanimamo no feewi ko kanko e hoore makko koye fedde he o jeeya aɗa anndi fedde nde wona ko yimɓe mawɓe ngoni hen ko en agronome donc ko sen kono noon so yimɓe mawɓe ngoni heen jabat kañumen ne yaadi e faccidde gandal mumen de tawno hannde o ko ɓuri wonde caɗele men to baŋnge Fouta gande meɗen natti ko e nder meɗen faccitaka ha anda hannde aɗa anndi ko wayno agronome so woni e nder Dande Maayo ngo potentialité ji gonɗi heen ɗi ne mbawno kañumen ne e tabataba mumen mbawa heblade keddoyɗen ko hojom goto ceerno Kalidou e ceerno Abou fast track e laamu kesu ngu beele ene ɗamina enen ma en jiita hen koye men aɗa anndi so tawi gila laama ha joni en jiyani haydara mbaten tan ko wiyete ko ɗaminade mais kam min mbaɗata conscientiser rek population Dande Maayo commune Nabadji Y'en a marre hankandi ça suffit ko arata ko foy waɗa une prise de conscience te ko waji ɓe mbiyata ko cette fois même les indécis mami mbaɗa feere ha jomumen mbawa wutoyde par ce que yimɓe mbawa jooɗat tan ganduɗa hoorema commune ne woniri ni tawa ganduɗa hoorema ala ko fewnte ala ko watte ala ko fewnte ala to yehre ko événement politique tan de jomumen jeyete hankkandi yimɓe jiiɗi ko neɗɗo so tawi aɗa wiya aɗa ardo yimɓe yahatoɗo andi ko mbatta ko oto jogo kalis ma tan gara mbiya mboɗo waɗa diriger une commune wona ɗum waɗata diriger commune quoi donc ko yidde wiide yimɓe ɓe tan yoɓe mbattu hakkillaji goto fof yo jogo fulla e fayida e hoore mum anda vraiment kartal ngal tottata ngal ko ɗum ɗo waɗata waɗa ɗum suivre pendant 5 ans ɗum no Abou Ndiaye ko mbaynotoɗa ban est ce que koko joyi élection garaw est ce que les ambitions politiques mboɗa nunno tan arde oɗon question quoi en keeɓi vraiment de namde kewɗe mbaɗi noon woni yimɓe mbaɗen envoyé des messages woni yimɓe noddi en mbi nani waji ɓe mbiyata colse bamde ken yimɓe wonde candidat pour la commune de Nabadji aɗani en joguiɗen ko slogan ha yesso lawol joni mbiyatan ko yo leer joni wadde recommune exclusivité non men garto hen so Allahu lamdo jaabi quoi aɗa ɓe joni politicien ƴeɓeɓeɓe guel sowano noon ɓe coppat koye ɗe quoi donc hundema laab so Allahu lamdo jaabi men garto e question ma so Allah jaabi inchallah yeeɗi feewi golle maɗa Kalidou Dia wondude e Abou Ndiaye mo ganduɗa ko jeydenke ɗo e haalirde convergence pemma gondude ne mum en bismimomo kadi e yewtere kawral e jamanu beele mbawen waddude makko e jewte e kala saaha en Mouhamed Lamine Aidara eyyi gueɗel gotel tan min jiiɗi namda min jiiɗi aɗa sa ƴeewi physionomie Dande Maayo mbiyata le président de la république Macky Sall acte 3 de la décentralisation deuxième phase o so fuɗɗima yoɓe mbaɗa de telle sorte que guure gonɗe Dande Maayo ɗe ma wadde constitue une commune par ce que aɓe jogui population aɓe jogui gueɗe ɗe foof donc wawa wonde une commune par exemple so tawi guure sappo e jeegom goni Dande Maayo tawi jeeya koye commune Nabadji ɗum ɗo mi sikku tan yoni pour wonde commune mayno garto hen inchallahu rabbi technicien o wi ko dokkanoɗen ɗum noon Mouhamed Lamine Aidara adi men e bandiraɓe ko dimanche parɗo so weli jomiraɗo en mbiɓe kadi korka jaam